Assalamualaikum warahmatullah. Dari rabe tawete jangol Pulaku TV malla bo hala marketing mi hofni on mi lana kam kayruji dum di kala tawete don der duniyaaru fu dum jadi ko modon Adamu Haruna. Mi waddani en de timminore do produit ji fere sedda, produit ji de nyawdoji nyawji duddi di der rabe do jari bore burna fu do mara haaji de nyawdi gumando heba e ko hebata dalila may do mi waddani en produit ji mabo lekki ko nyawdata de nyawji mando lekki mando burum lekki dume dum produit ji vestige der rabe nandi vestige dum ko tewa ngales di engde ngalo base der lesde dudde der duniyaaru tel ke Arabie Saoudi, Dubai, Philippines, Thailand, Bangladesh en nanta Ghana en non vestige do der lesde meden Cameroun hande en no mari de produit ji man ha kala on marro haaji fu dum produit ji latidi de efficace di dudbe der ben nafti dum produit ji me pat fondama be ñawndigu e jamditi dubbe de ko kiyende de témoignage mu en do produit ji dindi be kutiniri min fu mi wawan ko comme témoignage do produit ji duddi mi hutiniri der produit ji vestige ngamaro ñawji don nay en tammi limtugo de produit ji di hani godo hosa der produit ji vestige di hani ñawndoro ha ñawman don e hatton man do bo en tammi wadugo réduction ha kala goɗɗo arandejo mo mati en yiɗi produit man fu en tammi limtugo dabo ñawji en foti mbiyen nayi je ɓurna fu ɗo ɓilla himɓe ñaw hémorroïde en pari andi hémorroïde ɓe wiyata basur koko mude basur ko mude kanjum hémorroïde ɗum ɗon dama himɓe ɗuɓɓe nder meɗen ɗo mara haaji de ñawdigu majum fondaka to Allah mu yeri mi tammi on hollugo produit ji a yeson ɗo de ɗi goɗɗo hosata ɗi latto ɗum traitement ten mbi traitement ɗo wonay calmement traitement to naftiɗo be majum ñawdan on na calman ba ñawdan on ɓaawo basur en no mari de produit je faible sexuel kanjum bo je soyde sembe gorgaku kanjum bo en tammi hollugo himɓe produit ji de hani hosa ɗuɓɓe nder meɗen ɗo sinka ɗo mari probléme man ɗo ɗuɓɓe ɗo tefa lekki man ɗo heɓayi to Allah mu yerri mi tammi on hollugo lekki man je hani on kosa vestige ɗo mari lekki man je latti efficace e non produit ko ñawdata estomac ɗo ɗuɓɓe nder meɗen ɗo jaribora be majum ɗo tefa ñawdigu man ɗo heɓayi kanjum fo en tammi limtugo produit ji je ñawdata ɗum to Allah muyi e non ko ñawdata cancer en andi cancer ɗo ni ɗo wanna himɓe ha warta yottagam yake feere goɗɗo wakere feere huwata ko musamman ɗo wanna rewɓe yake feere en andi ni cancer donc ñawji nayi ɗon mi tammi on hollugo produit ji ko ñawdata ɗum mi tammi yeccugo on bo prix man no nangata e mi tammi on yeccugo bo de réduction je mi tamata waɗango on amma na himɓe pat mi waranta derraɓe se on jaafo to mi limtani en produit par exemple hémorroïde ɗo mi yecca on da prix may je normal e da prix je mi wannata goɗɗo premier je arti matugoyam mi yiɗi produit man ɗo soodi ɗum hanko tan c'est bon na himɓe mo wali fou même prix mi wannata ɗum non mi yecca on prix normal kam ɗo ɗo miɗo wanna on réduction ngam heɓa on fonda on laara on mo mari haaji himɓe feere ɗo jari boraɓe majum peut être moyen sodugo ɗum aɗa ɗo famdani ɓe dalila on mi wiyatwan on en réduction je heɓa en testo en giya amma mo premier matugoyama kala ñawje mi limti ɗo fou e non en tammi hollugo présentugo quelques produit ji goɗɗi feere ko seɗɗa kanjum fo en tammi waɗugo réduction derraɓe ngam yimɓe testo ndaara ɓen mbi ɗum produit ji latiɗi efficace ok derriraɓe ngam may ɗo en fuɗɗan limtugo deydey produit ji je ñawdata ñawji ɗi mbiɗen en artan ñawɗum e jum en artan deydey faible sexuel en mbiyata je soyde sembe gorgaku derraɓe ɗuɗɓe ɗo mari probléme may ɗo ɓeɗo mari haaji de lekki je ñawdanta ɓe traitement may on en mbina ɗum calmement je traitata ittata probléme je a mari man ɗo mi tan min faami je faible sexuel en mbi ngam may ɗo en ɗo mari produit ji tati coincidis ndarum haɗo ɗo ɓay ndaari ɗo ɓay ngingel ɗo coincidis hangel on ɓuri lattago efficace ma e ɓawo magel bo en ɗo mari spirulina nda spirulina bo ndarum ɓawo spirulina en ɗo mari amla ato amla nda amla en ni produit ji tati ɗo nda produit ji tati ɗo kanjum dede ko ñawdata probléme faible sexuel tati ɗo to a heɓi ɗi to Allah mu yerdi a sendiri ɓe dede probléme may en mbi ɗum traitement na ɗum calmement ngam may ɗo tati man ɗo ceede majum ɗon nanga normalement ɗum 55 000 pourquoi ngam ɗoɗo ɗo ngam gello ɗo feere magel ngel ɗo sippa 25 000 coincidis Quand je dis que l'édition de l'OCPA 25 000, et non, Esprit ɗo sippa 17 000.
e non amla ɗo sippa 13000 to en waɗi lissafi may ɗo total may ɗo nangan 55000 ngam may ɗo mi wi goɗɗo arandejo mo arti matugoyam ha ma sodugo mari haaje produit ji faible sexuel ɗo mi tan mi accango on produit ji ɗi tati ɗi prix muɗum mi dow 55000 mi tan mi on accango ɗum ha dow 45000 miɗo waɗa déduction de 10000 mi tan min faami miɗo usta 10000 au lieu de 55000 a hokka 45000 a obtena des produit ji je faible sexuel derram miɗo matina on goɗɗo mo arti matugoyam ta matami mi wima déjà goɗɗo arti matima a wiya ɓernan donc goɗɗo premier je matugoyam e yerɓa ceede muɗum bo na a matami tan a wiya a yiɗi non a matami a yerɓa ceede mata mi wara mi yerɓama produit ji ma ha kala nokkure nde gonɗa fu ɗo noni a soodi mi tan min faami donc ɗo ndede ko larani haala produit ko ñawdata faible sexuel ɗo ka waali banni deuxièmement en tefa produit ko ñawdata ɗumejum derriraɓe en tefa produit ko ñawdata estomac produit ko ñawdata estomac en mbi ɗuɓɓe ɗo mari probléme estomac nder meɗen ha tawa warta ɗum jañana goɗo fota ñama kaza fota ñama kaza en andi estomac to ɗum wiye ɗum daayi ɗo yata feere ɗum ñola ha ɗum wonnana goɗo deydey fufu ha nder ɓernde muɗum ko ɗum wonnana ɗum ɓernde donc ɗum ñaw on kalluɗum ɗum hani moƴƴo futo ɗo sinka ɗum to ɗo mari probléme majum diga jotta hani yawa tefa deydey traitement majum traitement estomac bo kañum fo en ɗo mari haaji produit ji tati to en mbiɗi traitement complet to en ɗo mari haaji traitement complet il faut produit ji tati il faut noni aloe vera be nanta amla en mbi noni nda noni haɗɗo ɗo ɗo on noni en mbi aloe vera nda aloe vera haɗɗo en mbi amla nonon ɗo ɗum amla ɗo ɗum amlo a wi aɗo aloe vera ha to e amla wala nda amla bana ndaari ɗo produit ji tati ɗo noni aloe vera be nanta amla produit ji tati ɗo on a tefata ha a waɗa traitement complet je estomac mi tan min faami donc ha on marɗo haaji fuu prix majum normal to en kawɗi ɗo ceede may nangan 45000 ngam ɗo ɗo sippa 17000 ɗo sippa 15000 e ɗo sippa 13000 to en calculi ceede may ɗo en tawan no hokki en 45000 ceede man hatton bo ha kala on marɗo haaji majum fuu e na ha kala on marɗo haaji fuu goɗɗo premier je matugoyam yiɗi ɗum ɗo miɗo accana ɗum prix may ha dow 35000 hatton bo miɗo usta boro sappo fayin ha produit ji tati ɗiman ɗo normalement prix majum ɗum boro 45 mais miɗo ittana on boro sappo amma goɗɗo mo premier matugoyam luttuɓe kam pat cooday ɗum dow prix normal miɗo wanna on ngam heɓon essaya on giya ha ɓen marɓe probléme man ɗo miɗo matina ngam ɓe essaya heɓa ko kayde ɗi témoignage mi tan mi en faami ɗo bo waali banni tatabol may ɗo en no mari deydey produit en cakkitina hémorroïde en artira probléme cancer non noon en mbi tatabol en no mari produit je cancer produit je cancer bo en mari haaje produit tati fayin en no mari haaje ganoderma noni be aloe vera nda ganoderma wala nda ganoderma mi tan min laari ganoderma nda ganoderma e non noon en wi be noni be aloe vera nda noni nda aloe vera en laari produit ji tati ɗo en laari produit ji tati ɗo kanji on traitata ɗumejum kanji on traitata deydey ko laarani cancer en mbiyata cancer donc to goɗɗo mari haaje traitement majum ɗo produit ji tati ɗon hani o tefa e produit ji tati man ɗo bo prix maji ɗum 57000 total may ngam ganoderma feere majum ɗum 25000 noni ɗum 17000 non noon aloe vera bo ɗum 15000 total may to hawri a tawan ɗum hokkete 57000 ngam may ɗo miɗo accana on ɗum ha dow 45000 hatton bo en waɗi réduction de 12000 francs ɓoro sappo e ɗiɗi en usti ha ceede majum 12000 francs en usti ha ceede majum derɗiraɓe mbitan min faami ɗo waali banni tatabol man ɗo ko nayabol may kadin produit nayaɓa en yiɗi en tindina ɗum produit ɗeɗe ko larani haala hémorroïde e wiyata basur maabo en mbiyata mude ɗum probléme ngal ɗuɗɓe nder meɗe ɗo sinka ngal jaña deɗe ñawji feere feere ngal waɗa infection ji feere feere
ngam may do hakala on mari haaje traitement may fu dum produit ji di hani hosa ganoderma e non hosa flax oil. Ganoderma be nanta flax oil. En wi ganoderma hato ganoderma da ganoderma toujours addo. Ganoderma gotel sora 25,000. Et non plus flax oil. Flax oil bodo sippa 17,000 da flax oil may ben gido. Midami lari produit ci didi don hani dede goddo hosa. Produit ci didi may do boton calcul cede may nangam 42,000. 42,000 prix maji 25,000 plus 17,000 don prix normal je partout no sora produit vestige under Cameroun. Ngam may do min mi décidi wannugo goddo arandejo ha matugo yam mari haaje produit je traitanta dum de non wiyata dum hémorroïde ma won mi ambude ko basu mi waccana on dum ha dow 35,000 mi wara réduction de 7,000 francs ha majum mi usti bodu jeedidi do mi waccana on dum ha dow 35,000 francs amman goddo arande ma to goyam wiya mari haaje de produit man do de so abe ngam e boya fonda o lara dum traitement complet boy mbi na dum kalme ma ba don de sedda ko larani nyawji din di mi wiya co nyawji nay di mi wi arandeji di mi wiya co en présenter un produit ko nyawda tadi ha on mari haaje fu mari haaje fu war matami prix ji yon mi wani en do dum himbe aranden ha matugo am so ngulla may mi andi himbe juro wal matugo mi aman to premier jo mati am sodini luttube kam patame sodugo dum do prix normal nan ma mi wi prix je mari do kam mi wonno aranden tan ha matugo mi ngam be fonda be lara ko lutti ka foto mari haaje majum da prix je foti hosira dum mi tam min fami do ka wali banni bawo don bo derrabe fere don mara problem en dari do dum paddande fis yimbe do mara de problem honduko do hacca ko honduko man waso ko nyiero nawa ko anana ko do mari o der honduko wane ko taw nyiye man do woji coy donc to adon brochure honduko mara be paddande fis do falla mo yerdi atami sendirgo be problem man do mi tam min fami derrabe paddande fis may do dum padje do sippa 3,500 paddande fis may sippa dum paddande fis vestige dum mi diga lesdi ende dum to kiri Ghana halum yotti lesdi meden Cameroun en dari do ngam may do ko do premier je matugo mi ha marugo haaje paddande fis man do ko wam wiya himbe dido arande en ngara himbe dido arande ha paddande fis do mi do sippa dum do 2,500 do kam mi do accana on prix man tan na dum prix je dum sipata prix normal dum 3,500 mi do itta borol mi do sippana on do 2,500 himbe dido arande ngam be ese ngam en so be ese be accata be sendita be naftirgo be majum je paddande fis wali banni didabol man do présente on de savon azir swap himbe je marta problem sadawre ko nyaanyare ko lamlame aya bandu ma ko do mari nyaanyare ko sadawre ko lamlame taw nafira be savon azir swap do asendiran be de problem man do taw nafira be savon azir swap do e savon may do bodo ina bandu e do diggitina bandu bo donc savon may do ta lumna ke dum do nana dum do wura banta ko sam birada donc savon may do ta fudi yorago be majum atamata ko ashugo e savon may do sippa 3,000 francs boro tati himbe dido aranden ha matugo mi to do mari haaje savon may do mi wacana dum do 2,000 himbe dido aranden ko to kata bawo kam pat dum do 3,000 premier himbe dido aranden matugo mi mi wacana dum do 2,000 on ese on jaam dara bawo don en mari savon complexion ba wato to aro mari goddo mari problem santé ko isini mi haba numu no hefa kala santé fu dum do éclaircir de bandu goddo dum do éclaircir de ten dum wata maquillage bo dum maquillata no itta kala santé taw goddo fere bandu ma ko no wodi me hakke o yeba ke ko hakke bone ayya wartiri bandu ma do insha ngam ay do nafira be savon do a sendiran be de problem man savon complexion ba dum savon on je be ngadi be de nder ko ngadi dum joni don nder ko be ngadi dum may dum savon je do kuta 3,500 mo mari himbe dido arande en matugo mi hamaru ko haaje majum fu mi do sippana on dow 2,500 don mi do usana on borol ha savon may do vitamin fami bawo ton en mari azir plus 5 tonner nyebba mu jaago de rabi tamen laari
ɗum nyebbam on amma na bana nyebbam ji mbowɗen. ɗum nyebbam on to a fuɗɗi wuyorago ɗam hambe hoore maɗa tite sans à l'aise anana différence ha ɓandu maɗa. ɗum nyebbam on je ɗo ɗiggina wo'ina ɓandu. E nden bo himɓe marata probléme a tawa to hakkilago ɗo feere waɗino maquillage ɗum wonnani ɗum ɓandu a tawa ha kooli en ɗo ɗum ɗo ɓalwi ko ha kosɗe tawa naftira be nyebbam may ɗo ɗam ɗo ittane de tache ji je waɗannoma ha ɓandu to yiɗi ɗum maquillage gaɗa to yiɗi ɗum hunde feere wannoma ɗum waɗanma tache ɗum sanjanma laral ɓandu nyebbam may ɗo taɗo fu naftira be majam ɗo lortinane ten naturel maɗa banta noon no wano. Ko yimɓe feere a tawata asli mako o danejo no amma hakke bone nangue a tawa yeeso mako ɓalwi ɓandu mako bo to ɓorto toon a tawa nder ɓandu mako ɗo laaɓi amma yeeso mako juuɗe mako aɗo pat a tawa ɓalwiɗi to toɗo naftira be nyebbam ɗo ɓandu mako lortoto normal banta noon no wonno yaake asli mako. Donc ɗum nyebbam on je ɗo sora prix normal ɗum 8 million aɗo sippa amma goɗɗo premier ye matogo mi hamarugo haaje majam premier kanjam kam goɗɗo goto mi waccirana ɗum prix may ɗo 6 000 ya essaye a laara mais prix normal kam ɗum prix majam ɗum 8 000 mi tan min faami premier goɗɗo je matugo yam miɗo waccana ɗum ha dow 6 000 derɗiraɓe. ɓawa ɗon en ɗo mari crème anti âge crème de gommage wato ɗum crème on je to goɗɗo ɗo mari probléme a tawa yeeso mum ko putte ko yeeso man goɗo ñobbi ko goɗo naywi tawa naftira be crème ɗo a sendira be probléme man ɗo yimɓe marata bouton tache bouton ni ha yeeso muɗum ko a tawa goɗɗo feere o derke aman tawa yeeso mako tan moba yeeso nayejo ko bo goɗɗo a tawa yeeso mako o nayiwini hen kam ɗum tawa naftira be crème anti âge ɗo a sendira be probléme ma yeeso maɗa to ɗon waɗi bouton may ɗo ittoto e yeeso maɗa wartay ɗiɓanta yeeso derke je ɓuray peut être 17 ans ou 18 ans donc to a mari haaje majum. Donc ɗum crème de gommage ɗo kuta 6 000 prix normal mais premier goɗɗo je maratami mara haaje majum miɗo sippana mum dow 5 000 ɓe usta 1000 francs ha majum kañum bo mais goɗɗo je arandejo on mi matini on mi wi on mi tan min faami. ɓawa ɗon en sakitina be parfum urdi je vestige mi tan min laari urdiji may ɗi pat ɗi potan himɓe gorko ɓe debbo fo wawano ta waɗago ɗi ɓe dani ɗo ma azur article ɗo bo azur ora ɗum mari kuje ɗo maji ɗo feere feere amma prix maji ɗo fota ɗum urdi on to a waɗini ha limse maɗa neɓay aɗo nana ɗi ɗum urdi on bo belndi to a watini kala ha nasti fou c'est to mi confirme. Donc ɗum urdi on je ɗo sora 8 000 amma goɗɗo premier matugo min miɗo waccanamo ha dow 6 500 miɗo waɗa réduction de 1500 ya essaye a laara tan ɗoɗo ɗo ɗum promotion je mi waɗani yimɓe arande en ha matugo min ha marugo haaje produit ji ɗo derɗiraɓe ngam may ɗo en darna barni produit ji ka ɗo ɗuuɗi ɗi en limtayi malla bo en ɓedda ka ɗo produit gotel je en tan mi wannugo yimɓe calcium e tan mi laari calcium. Donc ɗum lekki peewol yimɓe marta probléme peewol ko kosɗe nawan ko ɓandu peewol ha nder ƴiye ɗo ni probléme peewol kam no wawi fu to a naftira be lekki vestige calcium ɗo a sendirat be deydey probléme man ɗo. Calcium aɗo ɗo sippa 13 000 amma goɗɗo premier je matugo miɗo waccana mum do 10 000 réduction de 3 000 goɗɗo premier matugo miɗo miɗo waccana mum do 10 000 prix normal c'est 13 000 ɗo ndeyde dernier cas ɗo produit ji to ɗuuɗi mi fotami waɗi pat maji mi usti prix may to mi usta prix maji ɗi pat maji min mami san sortata ha mi acca banni derraɓe mi darnana en banni marɓe haaji fo wawa contacte ami e wawa de essaya laara 6 92 92 14 90 ko 6 81 78 78 70 ɗo on numéro jam ji appel malla bo numéro ji je whatsapp on mbawan ƴewnami malla bo on mbawan bolonami gal whatsapp on mbiyami no mari haaje produit je marɗon haaje nder produit ji ɗiɗi mi limti fou to no mari ñawji goɗɗi ande ode ɗiɗi min limti fou on mbawa matugo min tanmi on yeccugo derraɓe en mbiɗo ɗon produit ji vestige une société wanga lesdi engle ngal o mari plus de 18 ans d' expérience hande ngal o basé nder plusieurs pays au monde ben mbi tel que Arabie Saoudi, Inde may, Philippines, Dubai, Bangladesh, Thailand et nanta Ghana en 2022 on ɓe installé premier bureau maɓɓe ha Afrique ɓe installé nga ha Ghana et après pays ji ɗuɗɗi nder duniyaru engagé ha nder maga tel que Cameroun, tel que Congo, tel que Côte d'Ivoire, non Togo, Mali, Guinée etc. donc pays ji ɗuɗɗi engagé ha nder maga alhamdulillah enen bo en nder hoore en
de suklaniɓe e naftira produit vestige ha nder lesdi meɗen Cameroun inde équipe meɗen Elis Vestige Afrique. Ha gonnon fou nder guureji lesdi Cameroun on mbawa heɓugo produit vestige. Non min ɗo mari représentant en ha guureji feere feere diga Marwa, Garwa, Ngawdere, Ngawdal, Mayganga, Garwa Mbulay, Ndokayo, Kete, Bertois, Yaoundé, Douala, Bafia e ko nandi be majum de guureji ɗiɗi min limti ɗi pat maji be ɗiɗi guureji feere ɗi mi yejiti inde en pat min ɗo mari représentant en hatton ɗe to on mari haaju produit vestige ni on mbawan heɓugo ha maɓɓe sans toutefois que on déplace ko wiyete to expédient on wiyetan min faami on guettama on ngeɗanama kayroji ɗuɗɗi ɗum jadi ko mon Adam Haruna wiyata on jarama wassalamu aleykum.